Imi silmino bandirawo. Inde am Pastor Goma. Imi wondi imala weti ɗo'o. Emi howna on nder inde Yeesu, inde am Malam Weti. Imi ngiɗi min ekkitina on dow tokkuki Yeesu. Ngo'ol woni ekkitinol 13 nder ekkitinolji 52. Ɗi ekkitinolji iɗi nder ɗerewol bi'etengol ɗerewol ekkitinki tokkuɓe Yeesu. Ta wawi jande, heɓu ɗereji ɗin e deftere seninde nder fulfulde shaka Najeriya. Waɗu ka janguki deftere seninde an e hoore maɗa, ngam ɓeyda anduki ko Allah yiɗi. Hoore haala ekkitinol ngo'ol woni: ɗume waɗata to Yeesu warti? Joni Malam Weti hokkay en goɗɗum habaru. Maranata ɗum wolde nder ɗemgal Aramiyankoore. Ma'ana Maranata woni woroy Joomiraawo. Yeesu e tokkuɓe mo arande'en e ɓe metira Aramiyankoore. Tokkuɓe Yeesu arande'en e kuutira nden ɗon wolde Maranata ngam hownuki ko jaɓɓotirki. Ngam siptoranki ko'e maɓɓe, Yeesu e waawa wartuki koo ngele sharel. Diga sharel ngel Yeesu enti duule yaaki ton dow, tokkuɓe mo e keɗii wartoyki makko. E mo waawa wartoyki koo ngele sharel. Ɗum gaɗotooɗum Almasiihu wartoya hande bo maƴƴere o hocca tokkuɓe mo diga nder duuniyaaru. Ɗume heɓata tokkuɓe Yeesu to o warti? Ɗume heɓata ɓe tokkaayimo? Ɗume heɓatama? No shiryortoɗaa ngam wartoyki makko? Nder wahayu Yahaya suurawol 22 aayaare 20, Yeesu wi'i, goonga emi waroya naa ko neeɓi. To Malam Weti, min getti yiɗu'um habaru. Joni en daaray ko deftere seninde wi'i. Jangan en Yahaya suurawol 14 aayaaje 2 yaaki 3. Aayaaje ɗen mbi'i, nder wuro nyaako am mo dow e woodi cuuɗi ɗuɗɗi, daa naa ɗum non daa mi wi'aayi onka. Mi yahay ton mi siryanoo on to njooɗotooɗon. To mi yahi, mi siryanake on to njooɗotooɗon, mi so'oyto, mi hocca on mi yaara on to am, ngam onon maa njooɗooɗon to ngonmi. E woodi fii tatum ɗum Yeesu waɗani tokkuɓe mo alkawal. O waɗi alkawal siryaaki wuro ton dow to nyaako makko. O so'oyto o hocca tokkuɓe mo, o yaara ɓe ton, ɓe njooɗodo e makko ton dow. Malam Weti, jangan en kuuɗe lilaaɓe suurawol arandewol aayaare 9 yaaki 11. Aayaaje ɗen mbi'i, gaɗa o wi'ii non, o hocca yaaki dow, e ɓe ndaara mo haa duule cuddi mo, e ɓe tijjii ndaara mo e mo fa'i dow, sey raa worɓe 2 ɓe kolte daneeje wangii haade maɓɓe e ndari. Worɓe ɓen mbi'i ɓe, onon yimɓe Galiili, ngam ɗume ndariiɗon ɗo on ndaara dow? Yeesu on ɗon koccaaɗo nder mooɗon yaaki dow. O so'oyto non no ngiiruɗon o hocciraama dow. Gaɗa Yeesu enti yaaki dow, ɗume ɓen ɗon malaa'ika'en 2 ngaɗi alkawal? Malaa'ika'en ɓen mbi'i, Yeesu so'oyto non no o hocciraa yaaki dow. Raa ko aayaaje ɗe e mbi'i dow wartoyki Yeesu. Maatiyu suurawol 19 aayaare 22 wi'i, ngam Ɓii Neɗɗo waray nder teddungal nyaako muɗum mo dow e malaa'ika'en maako, o watanay koo moye ko waɗi. Maatiyu suurawol 24 aayaare 22 wi'i, non no maƴƴere maƴƴirta e fuuna nde yaha haa hirna, non wartuki Ɓii Neɗɗo wa'ata. Markus suurawol 13 aayaare 29 yaaki 22 wi'i, e carel ngel ɗum yi'ay Ɓii Neɗɗo e wara nder duule, o warday e bawɗe mawɗe e teddungal. E carel ngel
o lilay malaa'ika'en makko ɓe kawrita ɓe o suɓi daga koo toye nder duuniyaaru, daga ngo'ol keerol duuniyaaru yaaki ngol ton keerol duuniyaaru. Luka suurawol 12 ayaare 40 wi'i, onon ma doole njooɗoɗon on shiryi, ngam e sharel ngel on anda Ɓii Neɗɗo warata. Malam weeti jangan en Tasalonikanko'en arandewol suurawol 5 ayaare 1 yaaki 9 ngam ɓeydi en faamuki dow ɗu'um. Aayaaje ɗen mbi'i, amma onon bandiraaɓe, dow sharel e nyalnde nde fuu fii ɗu'um waɗata naa sey to ɗum windani on, ngam onon e ko'e mooɗon on andi boɗɗum nyalnde Joomiraawo waray no gujjo wardata jemma, sharel ngel yimɓe mbi'ata e woodi jonde jam, nden ɓernde e waltii, nden ɗon e ɗon sey halkere yononoyaɓe, nde waranayɓe no dayngol waranta debbo gooduɗo reedu, ɓe keɓata laawol hisuki. Amma onon bandiraaɓe, naa nder nyiwre ngonɗon, hakko nyalnde nden ɗon uddoo on bo gujjo. Ngam onon on fuu on ɓiɓɓe jayngol, nden on ɓiɓɓe nyalawma, enen naa en yimɓe jemma ko yimɓe nyiwre. Ngam non to en ɗaano no woɓɓe ngaɗata, amma en njooɗo en shiryi en shuri ko'e meɗen. Too, ɗume heɓata yimɓe ɓe shiryaaki ngam wartoyki Yeesu? Halkere yananoyayɓe ɓe anda e sharel ngel ɓe kammaaki. Iri ɗume ngikku haani kolla sharel ngel keɗiɗa wartoyki Yeesu? Bandiraawo, e haani njooɗoɗa a siryi ngam wartoyki Yeesu. Mi janganay en ɗerewol Timoti ɗiɗaɓol suurawol 3 ayaare 1 yaaki 5. Ngi'en no ngikku yimɓe wartata kalluɗum nder balɗe re'uki duuniyaaru. Ayaaje ɗen mbi'i, amma faamu ɗu'um. To re'uki duuniyaaru ɓadake, ɗum waɗay sharel shaɗungel. Yimɓe ngartay giɗuɓe ko'e maɓɓe, giɗuɓe ceede, mantooɓe ko'e maɓɓe, mawninooɓe hoore, giɗuɓe huɗuki, ɓe mawninta dañooɓe maɓɓe, ɓe ngettata, ɓe ngartay ɓe cenaaki, ɓe ngartay ɓe ngalaa yidde, ɓe njaafataako, metooɓe haalaaji kalluɗi dow woɓɓe, ɓe curataa ko'e maɓɓe, gooduɓe halleende, ganyooɓe ko wooɗi, ɓe ngartay nyaamooɓe amaana, ɓe ngalaa hakkiilo, gi'ooɓe ko'e maɓɓe ɓe ɓuri koo moye, ɓurɓe yiɗuki nanki belɗum dow yiɗuki Allah, ɓe kollay bo ɓe tokkuɓe Allah, amma ɓe nganya bawɗe maako. Woɗɗita iri yimɓe ɓen ɗon. To jooni en nanii ni ko wolde Allah wi'i. Mi janganay en ɗerewol Tasaloniyanko'en arandewol suurawol 4 ayaare 13 yaaki ayaare 13. Nanen ko waɗata to Yeesu warti. Ayaaje ɗen mbi'i, bandiraaɓe, emin giɗi andon goonga dow ɓen ɗon tokkuɓe Yeesu mayɓe, ngam to ngaɗon ka wannuki bo yimɓe horiiɓe ɓe ngalaa kammunde. Nde en koolake Yeesu maayi ummake, non maa en koolake Allah wadday tokkuɓe Yeesu mayɓe hawti e Yeesu. Emin mbi'a on dow ko wolde Joomiraawo wi'i, enen gooduɓe yonki sharel ngel Joomiraawo wartata, goonga en artata tokkuɓe Yeesu mayɓe ummaaki. Ngam Joomiraawo e hoore muɗum jippoyto diga dow e noddol cembingol, e hononde malaa'ikaajo mawɗo, e duudol luwal Allah mayɓe e tokki Almasiihu, kamɓe artata ummaaki. Nden enen tokkuɓe Yeesu gooduɓe yonki e sharel ngel ɗum hocca'en hawti e maɓɓe nder duule ngam kawren e Joomiraawo e njayri dow. Gaɗa ɗon en njooɗodoto e makko haa abada. Pasto, jangan en Korintiyanko'en ɗerewol arandewol suurawol 15 ayaare 42 yaaki ayaare 44. Ngi'en ɗume heɓata ɓalli meɗen sharel ngel Yeesu warti. Ayaaje ɗen mbi'i,
non ummaaki mayɓe bo'i. Ɓandu uwaandu ndu nyolaydu, to ndu umminaama ndu nyolata. Ɓandu uwaandu wooɗa yiiki, ndu walaa sembe. To ndu umminaama ndu wartay wooɗundu yiiki, goodundu bawɗe. Ɓandu uwaandu kayru huutirte nder duuniyaaru ndu'u, ammaa ɓandu umminteendu kayru huutirte ton dow. Nde e woodi ɓandu kuutirteendu nder duuniyaaru, non maa e woodi ɓandu kuutirteendu ton dow. Too, min emi yiɗi ɓandu heyru. Sembe ɓandu am e ustoo naa seɗɗa. Jooni mi janganay'en ɗerewol Yahaya arandewol suurawol tataɓol aayaare ɗiɗawre yaaki aayaare tatawre. Ngi'en no ngarteten to Yeesu warti. Aayaaje ɗen mbi'i, onon higooɓe am ɓe ngiɗumi, jooni en ɓiɓɓe Allah. Ɗum hollaayi'en ko ngarteten ɗo o yeeso taw, ammaa en andi to Almasiihu warti en ngartay bo makko, ngam en ngi'aymo non no o woni. Fuu gaɗuɗo ɓernde dow Almasiihu non o laaɓina hoore makko no Almasiihu laaɓiri. Non, e haani ngaɗen ɓerɗe meɗen dow Almasiihu, laaɓinen ko'e meɗen no Almasiihu laaɓiri. Mi janganay'en Korontiyanko'en ɗiɗaɓol, suurawol 5, aayaare 10. Ngi'en ɗume waɗata carel ngel kawruɗen e Yeesu Almasiihu. Aayaaje ɗen mbi'i, ngam en fuu meɗen doole ndarooɗe yeeso jooɗorgal kiita Almasiihu, ngam koo moye heɓa mbarjaari ko waɗi nder ɓandu ndu'u, koo ko o waɗi e wooɗi, koo ɗum wooɗa. Too, a nanii? Koo moye heɓay mbarjaari. Min maa emi yiɗi mbarjaari mbondi. Jooni mi janganay'en ɗerewol Biiturus ɗiɗaɓol, suurawol tataɓol aayaare 10 yaaki aayaare 13. Ngi'en ɗume heɓata duuniyaaru to Yeesu warti. Aayaaje ɗen mbi'i, ammaa nyalnde Joomiraawo waray bo gujjo, e carel ngel dow majjitay e hoolo cembingo, nden fuu ko woni nder majjum halkiray e hiite. Duuniyaaru e ko woni nder mayru ɗum majjitay, nde koo ɗume halkiray nihi. Iri ɓe yimɓe haani ngarton, e haani ngaɗon jonde ceniinde e jonde kulol Allah. On keɗoo warki nyalnde Allah, ngaɗee ko mbaawoton waɗuki ngaɗon nyalnde nden wara jawɗum. Nder nyalnde nden ɗum halkiray dow e hiite, koo ɗume ko horii ɗum halkiray hiite, ammaa enen en keɗii alkawal Allah, waato dow kesum e leydi keyri to aadilaaku jooɗii. Goonga ɗu'um ɗum kulniiɗum, e haani ngaɗen jonde ceniinde e kulol Allah. Ammaa mi nanii belɗum naa seɗɗa, ngam Allah waɗanii en alkawal o waɗay dow kesum e leydi keyri to aadilaaku jooɗii. Raa aayaare tokkitaaki heyre, mi jangaynde jooni, tokkita ko mbi'aymi. Maatiyu suurawol 19, aayaare 22. Aayaare nden wi'i, ngam ɓii neɗɗo waray nder teddungal nyaako muɗum mo dow e malaa'ika'en maako. O waatanay koo moye ko waɗi. Too, Malam weeti, e woodi ko ngiɗɗaa kettindaniiɓe en ɓeyda faamuki dow ɗu'um? Koo a andi ko waɗata carel wartoyki Almasiihu? Deftere ceniinde hokkaayi en fuu habaru ko waɗata, ammaa nder deftere nden Allah hollii en no ciryortooɗen ngam wartoyki makko. Carel ngel Allah siryii, Yeesu aloyay to nyaako muɗum, o warta duuniyaaru, ɗum nanay fii tatum, waato hoolo cembingo, e hononde malaa'ikaajo mawɗo, e duudol luwal Allah. Diga ɗon fuu tokkuɓe Yeesu e goonga mayɓe ɗon e ɗon ɓe ummodoto e yonki, ɗum hokka ɓe ɓalli kesi ɓe taɓɓoyo Yeesu ton to njayri dow.
daga ɗon fuu tokkuɗo Yeesu boɗɗum gooduɗo yonki nder duuniyaaru e ngel ɗon carel, kanko ma o alay duuniyaaru ndu'u. Ɗum hokka ɓe ɓalli kesi ɓe kawra e Yeesu e njayri dow e horiiɓe tokkuɓe ɓe ɗum ummini diga mayde. Fuu ɗu'um ɗum waɗay bo maƴƴuki hitere. Yeesu Almasiihu hoccay fuu tokkuɓe mo e goonga ɓe njooɗodoo e makko haa abada. Ɗerewol Tasaloniyanko'en arandewol suurawol nayaɓol aayaare 15 yaaki aayaare 12 wi'i: ngam Joomiraawo e hoore muuɗum jippoyto diga dow e noddol cembingol e hononde malaa'ikaajo mawɗo e duudol luwal Allah. Mayɓe e tokki Almasiihu kamɓe artata ummaaki, nden enen tokkuɓe Yeesu gooduɓe yonki e carel ngel ɗum hoccay en hawti e maɓɓe nder duule ngam kawren e Joomiraawo e njayri dow. Gaɗa ɗon en njooɗodoto e makko haa abada. Nden ɗerewol Korintiyanko'en arandewol suurawol 15 aayaare 51 yaaki aayaare 52. Aayaaje ɗen mbi'i: ndaree mi wi'ay'on goɗɗum sirru, naa en fuu maayata, ammaa en fuu ɗum waylitanay en ɓalli. Ɗon e ɗon bo maƴƴuki hitere to ɗum duudii luwal cakitiingal. Ngam to luwal ngal duudaama, mayɓe ummodoto e ɓalli ɗi nyolata, nden enen foofooɓe ɗum waylitanay en ɓalli meɗen. Ɗum ɗon kanjum wi'etee hoccuki, nder Hawsaare boo fewceewa, nden nder woɗeere rapture. Nde'e wolde nde iwoyi diga ɗemgal Romanko'en e ɗemgal ngal wolde nden e noddireere feere, waato hoccuki. Walaa anduɗo carel ngel ɗum hoccata tokkuɓe Yeesu. Yeesu wi'i wartoyay e carel ngel ɗum kammaaki mo, ngam non e haani koo nde njooɗoɗaa a siryi. Ɗerewol Maatiyu suurawol 24 aayaare 44 wi'i: ngam non onon maa doole njooɗoɗon on ciryi, ngam e carel ngel on andaa Ɓii Neɗɗo warata. Carel ngel ɗum hocci tokkuɓe Yeesu diga duuniyaaru ɓe kawray e Joomiraawo nder duule, nden ɓe ndaroo yeeso jooɗorgal kiita Almasiihu. Tokkuɓe Yeesu fuu ɓe ndaroto yeeso jooɗorgal ngal, ɓe kokka mo habaru fuu ko ɓe ngaɗi nder jonde maɓɓe. Ɗerewol Korintiyanko'en ɗiɗaɓol suurawol 5 aayaare 10 wi'i: ngam en fuu meɗen doole ndarooɗen yeeso jooɗorgal kiita Almasiihu, ngam koo moye heɓa mbarjaari ko waɗi nder ɓandu ndu'u, koo ko o waɗi e wooɗi koo ɗum wooɗa. Nder carel ngel non waɗata e duuniyaaru, Ceeɗan liloyay goɗɗo nder duuniyaaru, o fewo o wi'a kanko woni Almasiihu, ammaa Allah noddiimo ganyo Almasiihu. O fooɗay hakkiilo yimɓe ɗuɗɓe ɓe tokka mo, o waɗay laamu kalluɗum. Torra waranay duuniyaaru iri ka ɗum meeɗaayi waɗuki, yimɓe ɗuɗɓe maayay ngam torra kalluka kam. Ngel ɗon carel kangel noddete carel torra, ka waɗay duuɓi 2. Ɗu'um habaru e ɗum heɓe nder Maatiyu suurawol 24 e wahayu Yahaya suurawol 9 yaake 19. Israa'iilanko'en ɓurata leƴƴi duuniyaaru yarki bone, ammaa Irmiya suurawol 30 aayaare 2 holli fuu e bone kalluɗum ɗum ɓe kisay. Ndenno Yahuudanko'en ɗuɗɓe daga jaamanuuji ɗuɗɗi koolaaki Yeesu, ammaa nder balɗe ɗen Yahuudanko'en ɗuɗɓe kooloto Yeesu, kanko woni Almasiihu. E timmoode duuɓi 2 ɗi torra kan, ganyo Almasiihu liloyay sooji'en muɗum yaaki leydi Falasɗiinu, waato leydi Israa'iila. Leƴƴi duuniyaaru ɗuɗɗi ngaray wigeere mawnde bi'eteende Armageddon. Ɓe ngaray ngam konu cekitiiɗum. Yahuudanko'en njaray torra kalluka. Carel ngel Yahuudanko'en nyumata kalkay
Sey Yeesu wanga heɓa jaalorgal dow ganyo on, e sooji'en makko, o hisna Israa'iilanko'en ɓen. Ɗum faɗɗay ganyo on nder mbeela hiite, ɗum haɓɓa Ceeɗan. Almasiihu laamoto duuniyaaru, o waɗana ɓe konu ɗum horni kiita, o tigga jooɗorgal laamu makko nder Urusalima. Yimɓe horiiɓe ɓen njooɗoto jam, e aadilaaku, e ɓeydaari risku, e kiita goonga, e yurminki, haa duuɓi 2,000. Wahayu Yahaya suurawol 2, aayaare 4 yaaki 9 wi'i, nden mi yi'i jooɗolle laamu, woɓɓe e njooɗii dow majje. Kamɓe ngoni kokkaaɓe laamu waɗuki kiita. Ɗon maa mi yi'i yonkiiji ɓe ɗum ittani ko'e, ngam ɓe ngaajini habaru Yeesu e wolde Allah. Kamɓe ngoni ɓe mawninaayi ndin ɗon mardi, koo ngunkiwa nandunga e mayri. Ɓe njaɓaayi ɗum waɗani ɓe alaama mayri e tiiɗe maɓɓe, koo e juuɗe maɓɓe. Ɓe puɗɗiti ɓe keɓii yonki, ɓe laamodi e Almasiihu haa duuɓi 2,000. Kanjum woni ummaaki mayɓe arandehi. Horiiɓe mayɓe boo ɓe puɗɗitaayi ɓe keɓi yonki, sey nde duuɓi 2,000 ɗin ɗon keewi. Ɓe barkiɗinaaɓe, ɓe ceniiɓe, yimɓe gooduɓe geɗal nder kin ɗon ummaaki arandehi. Mayde ɗiɗawre meemataaɓe, waato ɓe nattataa wuro hiite, ɓe ngartay kuwanooɓe Allah e Almasiihu, ɓe laamodoto e makko haa duuɓi 2,000. To duuɓi 2,000 ɗi laamu Yeesu Almasiihu nde'i, ɗum yoofoyay Ceeɗan kaɓɓaaɗo. Carel ngel Ceeɗan haɓɓii duuɓi 2,000 wanyuki ki o wanyi Allah ki ɓeydoto naa seɗɗa. To o yoofaama, o hawritay ganyuɓe tokka Yeesu ɗuɓɓe, o wartira ɓe sooji'en, ɓe kona Joomiraawo. Kin ɗon wanyuki Joomiraawo kanki woni wanyuki cakkitiiki. Wahayu Yahaya suurawol 2 aayaare 9 yaaki aayaare 10 wi'i, gaɗa duuɓi 2,000 ɗin ɗon keewi, ɗum yoofay Ceeɗan diga to ɗum haɓɓimo, o wurtoyo o majjina leƴƴi duuniyaaru fuu, o hawritaɓe ngam konu. Ɗum noddiray leƴƴi ɗin Gog e Magog. Ɗuuɗuki maɓɓe waɗii bo ɗuuɗuki njaareendi maayo. Ɓe cankitii koo toye nder duuniyaaru, ɓe pilii wigeere yimɓe Allah, waato gariiri ndi o yiɗi, ammaa hiite rufoway diga dow nge halkaɓe. Ceeɗan majjinɗoɓe bo hubinaa nder mbeela hiite kibiritu, to mardi ndin e annabiijo fewre on ɗon woni. Ɗum waɗay ka hokkukiɓe bone jemma e nyalawma haa abada abadin. O waɗay ko o waawata waɗuki cakkitiiɗum ngam o itta Joomiraawo diga dow laamu, ammaa ɗum sankitay siri makko, nden ɗum huboomo nder mbeela hiite kallunge. Ɗum waɗanay yimɓe kiita cakkitiika yeeso jooɗorgal laamu Allah mangal danewal. Fuu ganyuɓe hoolaaki Almasiihu diga fuu jaamanuuji, ɓe ndaroto yeeso jooɗorgal laamu ngal. Ɗum omta ɗereeji ɗi ɗum windi inɗe yimɓe. Ganyuɓe tokkamo ɗum tawataa inɗe maɓɓe e windi nder deftere yonki, ngam non ɗum hubotoɓe nder mbeela hiite to Ceeɗan woni. Wahayu Yahaya suurawol 2 aayaare 11 yaaki aayaare 15 wi'i, nden mi yi'ii wongal jooɗorgal laamu mangal danewal e jooɗiiɗo dow maggal, sey dow e ley doggi majjiti diga yeeso makko, ɗum ɓeydaayi yi'uki ɗum. Sey ngiimi mayɓe mawɗo e pamaro e ndari yeeso jooɗorgal ngal, ɗum maɓɓiti goɗɗe defte, ɗon maa ɗum maɓɓiti wonde deftere, waato deftere yonki. Ɗum waɗani mayɓe kiita dow ko ɓe ngaɗi, non no ɗum windiraa nder defte ɗen. Maayo wurtinoyi mayɓe wonɓe nder maggo, mayde e laahira fuu wurtinoyi mayɓe wonɓe nder majjum. Ɗum waɗani koo moye kiita dow ko waɗi, sey ɗum hubini mayde e laahira nder mbeela hiite ngan. Ngan ɗon mbeela hiite kanga woni mayde ɗiɗawre. Fuu mo ɗum tawaayi inde muɗum e windi nder deftere yonki, ɗum hubinimo nder mbeela hiite ngan. Daga ɗon ɗum tagay duuniyaaru heyru wigeere bonde to ɓiɓɓe Allah njooɗoto haa abada. Ɗum wartay wigeere kayɗiniinde, kewnde teddungal Allah, to walaa goɗɗum ko halli, walaa majjinki yimɓe, nden walaa hakke koo seɗɗa. Tokkuɓe Yeesu ɓe laamodoto e makko haa abada.
Raaru wahayu Yahaya suuraw 2 e suuraw 21. Habaru dow duuniyaaru heyru e njayri dow keyri kanjum woni habaru cakkitiiɗum nder deftere ceniinde. Carel ngel nyumata dow ɗu'um fii boɗɗum keɗiiɗumma e haani giɗa wartoyki Yeesu Almasiihu. Kanjum waɗi Yahaya heenyiri nde e deftere e wiiki Maranata, waato waroy Yeesu Joomiraawo. Wahayu Yahaya suurawol 22 aayaare 22 wi'i: On ɗon ceydiiɗo fii ɗu'um fuu e wi'a, goonga emi waroyanaako neeɓi. Amin. Waroy Yeesu Joomiraawo. Ta yaadake a jaɓi Yeesu, o wartii Joomiraawo maaɗa, ikisnoowo maaɗa, ta hulu ko jaango waddata. Nyalnde i wara nde Yeesu wartata ngam maaɗa. A jooɗodoto e makko nder jonde welnde, e jam, e welwelo. Ammaa to naa a tokkuɗo Yeesu, jonde maaɗa nde ɗo'o yeeso nde woɗata ko seɗɗa. Carel ngel Almasiihu wartata ɗum alete gaɗa. A jooɗoto nder duuniyaaru, nder carel kallungel ngel Joomiraawo rufunoyta duuniyaaru bone muɗum. Ammaa haa jooni i woodi carel ngam maaɗa. Haa jooni a woodi carel ngam tuuba, ngam kisa daga ɗum ɗon bone garayɗum dow maaɗa. Hokku Yeesu Almasiihu ɓernde maaɗa, i yonki maaɗa, fuu jooni naa sey yeeso, nden jooɗa asiri ngam wartoyki maako. To bandiraawo, nde a nanii ekkitinol ngo'ol ɗume haani ngaɗa? Ta waawi jande jangu Maatiyu suurawol 24. Jooɗa asirji bo hande Yeesu wartata. Hokku higooɓe maaɗa ɓe tokkaayi Yeesu habaru ko waɗata carel ngel Almasiihu wartata. Nden kokkaaɓe caawori ɓe njaɓa Yeesu ɓe tokka mo boɗɗum. Jooni mi janganay en aayaaje jangitaaki. Ɗe aayaaje e haani a yaadike a jogake ɗe boɗɗum diga ekkitinolji ƴaɓɓiiɗi. Markus suurawol 12 aayaare 29 wi'i: Yeesu nootii wi'i, ɓurɗum mangu woni, yimɓe Israa'iila nani, Joomiraawo Allah meɗen o Joomiraawo go'oto. Nden ɗerewol Timooti arandewol suurawol arandewol aayaare 12 wi'i: O laamiiɗo haa abada, o walaa keerol, o yi'ataako, kanko tan woni Allah. Mangu e teddungal tabbita to makko haa abada. Yahaya suurawol 14 aayaare 9 wi'i: Yeeso wi'imo, min woni laawol, min woni goonga, min woni yonki. Walaa jahayɗo to nyaako mo dow sey to tokkiyam. Nden Biiturus ɗerewol arandewol suurawol 2 aayaare 24 wi'i: Kanko e hoore makko jaɓi o yowane hakke ɗum gaɗuɗen, o ɓile dow gafaangal. O waɗu non ngal laawol mayde makko alen waɗuki hakke, jooɗooɗen jonde aadilaaku. Non no wonde aayaare wi'i: Barka nawnooɗe makko on jamɗiti. Raa aayaare tokkitaaki heyre. Mi jangaynde jooni, tokkita ko mbi'aymi. Maatiyu suurawol 19 aayaare 22 wi'i: Ngam Ɓii Neɗɗo waray nder teddungal nyaako muɗum mo dow e malaa'ika'en makko, o waatanay koo moye ko waɗi. To bandiraawo, min ngari re'irde ekkitinol 13, na en kawri ekkitinol garayngol. Allah barkiɗina on, ɓeydana on faamo e andal nder tokkuki Yeesu. Min getti.